tawe en jettat Allah juulen waad Allah sallallahu alaihi wasallam e jetten kala mo ganda ina gami Cheikh Oumar Foutiyou ina yidi mawninde ko liggino ko pour diine l'islam wawa yarde yesso hande non en tant que min président ɓamtare liggéeyal Sénégal e yidde amen ko yen maho e diine men yen maho e fina tawa men mahawɗen e lortoɗen e doole men woni entrepreneuriat yo Allah rokku men tawede ziareji mbaɗi ni 2012 92 mbaɗanno ɗon ɗum innirɗa ɗum ko pèlerinage de halwar mbe teskiri enen gonno e 72 heures Elhadji Amadou Kane Diallo sa yi oɗo ñalawma hannde halwar watti wadde ɗum ɗo holko beela aɗa wawi wiide koyɗol ma wonti pinal walla holɗum mais wallahi par ce que enen foof jangguɓe école eɗen gandi Cheikh Oumar Foutiyou histoire mum haalama kono ina moƴƴuno taw ko enen bindi histoire o par ce que taw ko enen kaali ɗum ko tubakoɓe kalno ɗum bon en garino nden ko caali wonno ɗo e fof jaajogol en ɓorni noon ko daneji garɗen ɗo wadde ziyara bon alhamdulillah joni ceerno Madani eɗen jetta ɗum eɗen juuro ɗum ceerno Bachir ko khalifa men ko bammen ko sehil men eɗen jetta ɗum eɗen juuro ɗum eɗen ñaago yo yetto e jaam eɗen ɗo padamo yidde juurademo eɗen jetta aussi ceerno Nourou e kala mbo wonde projet rendo par ce que eɓe jiiɗi ɓeydude mawninde en tout cas halwar ɗum noon eɗen calmina aussi ceerno Cheikh Oumar Bachir en beltinima hoɓɓe arɓe ɗo fof en mbimɓe bisimilla mabɓe par ce que jum e halwar Cheikh Oumar wino Allah huuɗi cenduɗo jum e halwar yo Allah waɗen ndenka mum meɗe waɗa hen profité noon mi wiya Sénégal wonɗo faya ɗo faya ɗo eɗen ñaagui yen jokku e pusde président Macky yo jotto par ce que ko kanko jigui men kanko omon toppito galleji diine ɗi kanko omon toppito Sénégal kanko e gurdam e mandat makko en keeɓi football men yeehi dow football wona fijide tan wonko ardata e ɓamtare e mandat makko en keeɓi pétrole et gaz no feeñi te ko ɗum Allah waɗi o janggi kadi Allah no rokkimo kanko président Macky Sall Allah tan suɓimo waɗimo chef département waɗimo directeur général waɗimo ministre d'état waɗimo premier ministre waɗimo président assemblée nationale wattimo kadi président de la république waɗimo kadi président union africaine on noon so tawi Allah rokki men ɗum on kanŋe lowtiraɗo ɓirɗam on kanŋe werletaki ɗam ɓirɗam rufetaki ɗum noon eɗen ñaagui Allah yo yimɓe mbattu haqqille mumen ko mbatten ko saabu pétrole et gaz ɗo feeñi foof ina wawi huɓɓude ɗon holno huɓɓirta tawat ko gardiɗo leydi ndi rokkako doole ha yimɓeɓe gusta doole makko jaaha e nder maayo gujja pétrole gaz o wonta haareji ɗi gasata sen gañi ɗum noon e ɗin musibaji namtoɗen e makko ha oɗo dumunno ɓenna bawɗo foof après ƴetta so doole donki doole keɓɓo a jarama Seydi Kane